kenan mauna min andi berne ma metti berne ma musi kono ko juldo fof ko muño jinmik yartir hakkille ma artir hakkille ma no feewi parce que ka juldo ka bi moƴƴo babu alaat andaka alaat nanaka jolmi ko yaaru teede ay jom ka woni afama afano foori fulbe non bi si af moƴƴi galle moƴ si af boni galle bon kono cohlumi ko ya waaji bingel ma waaji tinna waaji sa woppi bidde ma ha ma yi jagud biyum de jaggu bidde ma no muusi non muusi kono cohlumi ko ya andu ka fawre Allah kala ko tegi dow ma a jabat hoto hut biya hoto yennu biya hoto yaltin biya waaji bidde ma waaji dum gattirama min de dum woni kalnal ma ko tinno munya bandam famma na min nodduma barko jam ko jam kono wana jam okay ngodo wor hanni somi dañne tan de jahami do wona ngodo wuro mimi yaltat wuro ngo sabde do gacci min ke jaane en dam amen minen en way non heja dohlame sabo ko Allah rentinta ko den gacci ngoni kadi ay kali juma o e katti amen e katti mi ya juma anamna kimi kono won katti mi ya gacci hayde hajji laddanma yawran wadde kali juma o kam jogotonomo ni tan wadi yuppi ha laabi henni PS5 kaytul 5 wade pos muro ni wuro mon addoyma ko kalis juma addiro yimbiida ko on addiroyma e nder waadi non yim en kaalales jonno yeyi dow dum no jom gacci fo wa dum muñ hajjel suusa dum en suusi ko buri dum hajjel en suusi ko buri dum sab ay endam jiida min nena amen alhamdulillah rabbil alamin endam amen gacci ngoni he kon en way taw hajjel en taw o muynana nene bo taw o munanno ko gollori wala taw nyamanno ko bor sabde gacci de net moyno neddo fota nyidi wadde dum so hajjel suusa dum joni no yimbe mbe ko yogo wad feere artere kaliso ta andi disani yowani sakkan hodande yar ko maronti min jogo follama jogada faida ma gaari mandi ina ngega Allah suma mi nani ina haala hin ina wandi aabani joni hebe hen yeyan hebe ko yeydin hays kajo motay ser mankate hen min non bima me ko wiide danka boñen ma ni dum kay jaran hay sallah yani mi jabata hay sallah yani mi jabata joni no ko dow sutor be dandi an kam tinay wol sa tininen ka jambur he kon hoto tinen wala ni yarat woto hondo ko ma fergi to wonde mima no dum tan tori ma sab hanni way hum hi haal min kam gardunum tan tintindem jawdi ma anji jawdi ma woto ni waddon fa hay an hombude baga ma kodda jawdi ma galle ba hay sallah ya nan ya ko jom wadi kam ko mami wur han ma mi yejjeta dum sabu jom ko biddo mo korsinomi o woni bajjoyam kono jom o yaani yiddam min o rewi ko yidde makko kila ba makko maayi ha joni mine makko nde mbelema amen gasi surtout ma noon ndo yiiɗo ro gorko mamoudou kam uri tan ko ɓe itottako nene yaay min mi waɗani ko boni min ko dewgal aɗa ndu hande ko bonanno bonde hande min ba makko maaya hande mbeɗa waɗa worɓe na naata na jalta kono kanko o yiyani ɗum kanko yi tan komi fotani wondude e gorko mi fotani resede gorko naɗɗo ɗum ko jawdi ba makko ñamata te joom ko wawno wadde fof kala ko wawi wadde ma fawno tintinde kam kono mi tinani mi matani ha o yeeyi galleji ko goɗɗo ari tawi amen nder to digam kay fi kam o yeeyi galleji
jeyna mawnam sawuyi hono mbaɗan hoto woy siriyayam sawuyi ɓerdam bonat kono joom ko hakkil mum sukki tan a wondi suko a peeji bonɗi kono ni no mbaɗa ɗum horsin kam ne ko noon wama horsin ala ko wodi hande mo wona an waaji ɓiɗɗo ma waaju ɗum gattira ɗum ma ni no woori bajja ma kam ne ko noon goruɗa bajja mum hande o yiyani baaba ko an tan o yi nene legal min gonnoga mbeɗa tedduno toon ala fof mo ittanano kam toon gueɗel kono sababuji joom no waddanno ceerno Mamoudou ha ɗo pawnomi ɗo ittami ɗon te hande haydara mi jarani e ngal ɗo legal ko ɗum saabi mbimi so neɗɗo yeehi ha anda ɗo fayi yo ruttoto ummino ɗum artiri kam e ɗum tan jinma mi faami nga si arima nan mbaɗa hoore ma ndiyam anni si arima min nan ma nan siko baggim ɗo ha ñaami jeydi ma ndi a hoota ɗo waɗi haɗa wawi waɗa dote ɓoli kowta saabu ala gacce so arima min nan ndi min noon mbeɗa ñagorma e denɗiragal hakkude men hoto innam hen hoto tasam hen sika yi kalanmami ɗum hoɗum wawi janggo jaam ɗum fuso e hen mbiya mbeɗa ma ɗum wawno haalante ko gonga mbeɗa ma ɗum foti wawi ko haala mbaɗɗa ko kay ko noon o waɗi devoir ma tan ko noon kono hajjil betti kam de gandi wona ɗum layno de ƴamoytami wona ɗum layno hi waten haala gonga o ko peno saabu ko layno ko wona ɗum waɗi wino komo jogui gori omo jogui autoji ndek fof ko penal o ala hay ndek jogi gori de kono gori hodde deeɓa men de ɗum wona gori mum gori hodde deeɓ mon ɗum gori hodde deeɓ mon kono so ari tan mamin nande kono min kay mbimami ko jawdi ma ngottirle hen ala hakkiɗe ka kam ne kam tegi hen guitane ma woppu e jogo fulla man tan fayida ma ane haalnima hoto ɗum waɗi ni ɗum mbeɗa andi ko wonɗo nannuma saabu ne haalnima hunde ko cohluɗo sohli ko yaade waɗa dignité hoore ma jabta ɗum haɗa mbiɗa komi naafi mbimami ko ha ar ha ara so waɗede mum tan gona naafi poton oɗon fof min a garɗa koɗo a yiya naafi gimɗo ne mi hande min mi wonta on hoolo onon fof ko on goto hoolare ala hanti hakkudam mon kono so arima min nande e moƴƴi nayi neɗɗo ay hoore so alanga jomum watte tan koko feewa ya mbeɗa andi so ñande ari ma wonno wanma a ala hoore min mbeɗa ma andi an kay haali haalma kay jarama wallahi so ari kay mamin nande a haali haalma jarama ayi ma en nandi kono wona ma en nandi teɓla ɗuma kaake daani mbiya ɗum kirtum ala no mbaɗami ɗum ne andata mbiya ɗum mbiyenɗani woɗami suudam leesam coiffeur bay buwirɗi koppoji kafe hoɗoƴ ma wi ma won ko haalanma siko wiyami ni mbiya ɗum yo tega ɗo mbeɗani tegata joni no siko ɗum a haali ɗum ma yi ko kalaman ko ma won hen ko addoyi ma wi min mbeɗa min ɗo joguino porseji komin joguiɓe ɗo banque min poti yiɗi nandu kalis min jooɓa ko to rewreyanma penali ɓoole a anda hen ndega bo a anda hen ndega ɓe penale ɗe fini foof ha ittimto to gonmi addimi ha ɗo mbimami gueɗe gooti ndesdanmami hoorema suudu ma ndu tawi woda mofɗa toon ko jarata kalisde mbimami ko jarata tan nogas addu moftanma so wona ɗum ma naɓ ɗum hande ko ɗum tan so hecca naw taw mi kadi ƴetta paɗam ƴetta paɗa ma nawa homboɗe heeɓo yeeyi boy sirage man gonɗo huɗo nder leegal hemi anda hoɗo heeɓinoɗe naw harjil torki wimi ko coɗɗa ɗe paɗe mbi ɗum ujunere wi yeɗede kam moƴƴo mbeɗa andi ko ɗum meƴƴi to min ƴettum paɗɗe moftumi kono min e joom ni no kursinirɗa ɗum ko noon o horsinirma ni no wori bajjama ko noon wori bajja hoore non mi jaɓani joom so yinno kam o watta ham golle ɗo waɗi kam de joom yeeya galleji am ɗiɗi galleji ɗiɗi joom yeeya ɗum ɗaccere kam e karawal ɓola so jinɗo noɗo yummum waɗata ɗum ni Jeynab ma taw noon an ko joom faami ko Mamoudou ana wawa ɗum faam Mamoudou gorko moƴƴo Mamoudou gorko moƴƴo gorko juulɗo somi yino e Mamoudou affaire gandanɗa hoore ma keferagal walla wasde woni juulɗo mais ala ko mbadden me makko Jeynab ko jimi e Mamoudou koko juulɗo jimi e makko nenne Jeynab balle kam yiddam de Jeynab an dewɗa tan ko yidde ma tan laytani mais joom ko yiko
ana waa ɗum yi par ce que ndiwɗan ni tan ko yidde an laya gilli tan layta ɗo ƴewtina ka kalta ko ka mawɗe ƴewtina hoore ma joom oɗo ɗum pela de mais wonko andi ka anda holko joom andi hay min wonko paamum hen ka faamani ko jiɗɗa wiide jinmi wiide Mamoudou on ko inter tan ardunoma artir hakkilma o Jeynab ko inter tan ardunoma holɓe noon ko laymi ko noon nene a wona paamowo ɗum joni nene ko yeeso paamoyta ɗum an ko noon pawɗam wiide mbeɗa andi ni an mbiɗo gonɗa ɗum mbeɗa andi ko joom ko naate e moɗon tan haalani mon ko woodani tan ha takkuɗon ko noon yaade te Mamoudou gorko ɓurani mo min mbeɗa wawno wiide mataw hay bamum joom oɗo jaaɗo Mamoudou ɓuuri sabu ko jiimi e Mamoudou komi yiyani ɗum e bamum anin ɗon noon gilli ɗi tan ko yidde nde tan tukkuɗa ni Jom Tom ɗo anda paɗa Jom an jom ni wona dun an jom yaye galle mbiya kam nda mi pasan ma jaha Fouta garɗa kam toon min somi ari mami aran gila garmi ha joni komi nodduɗom mi nodduɗan hami tampi jabuɗa kam téléphone kam annene joom annen gila gar ƴew gila garmi Allah woni seedi hay nokku mi wonani janggo mo wal ɗo ɓawo janggo wal to ɓawo janggo yimɓe fof kutimam e nder wuuro he sababude ma joni kay ari kay man maro ma yilam to gonmi kay annene joom annen min a wawa walde toyde o galle ma men o de ɗumna galle tanen ɗo non a wawa toon walde a wawa toon walde min wonɗum komi jiɗɗo accude kala neɗɗo cahan komi jiɗɗum oppude kala neɗɗo tan gonɗani min wiɗɗum oppude hanti quoi eyyi ɓayde hanti en pondiri dal a arti Fouta eyyi gofo yo ƴeew no wombiri wano mum eyyi ɗum tan ɗum woni jobdi ma non min holko nafɗami guila gandimam ha joni a nafanima haydara ebo yo gofo yaran neɗɗo so nafanima a jarani an joni ko min jogui ma nder min jogui ma boowal han ma jognata hoore ma suudu wadde an sinnono min sinno wona min tawona ka ubbama ɓooyi an ko mbaɗmi ma ko foof jom min ren ma min ke wiyata funti kam tan ha mi tampi kala ko min joguino galle men an e Mamoudou on ñaami anani joni aɗa woni affaire o joni dal ayi accam galle mamam jaaha lawol ma quoi hakkudam e babam wonno onon ɗiɗi wonno joni sa vende aljuma ari jaaha toyte wamude makko duwanɗam ɗum ko teddugal hakkude mon ono ɗiɗi ƴewta guil gandiren wona sadaka wona yaade bamul makko jooɗade duwanɗam an toujours tan ya dañ ha ya ñama harire ma heew ya her ndiyam ma yo reeɓe gara Allah loho ɗumen ɗum woni affaire ma jom min mbiyama logo joni noon ɓayri tan an jikku Mamoudou o ƴettuɗa Mamoudou raaɓi mi anda an raaɓi Mamoudou joni jeehe ko ganduɗon foof jeehe toon bamma galle mamam kam wondiran toon e ma wondiran toon e Mamoudou sa tiiɗi hoore noon sa lam jaaha e mamam kañum kalda e mum so jaɓi jagguɗem so jaɓi jaggudem ko jagguma so jaɓani noon ganda kedi min kamantima ala ɗo galle quoi jooma waylima de joni noon jogi taari nel tantari hakkille noon woni jogi taari ne siko ari ƴeewdor ɗum tan ko mbimami ko addu bagaseji mbiyenɗama sodnam hoɗɗum ma wiyema wonko procé ji ɗi nannata wonɗo nannata kaji ene yiiɗi on heeɗo ɗum tan so ɗum ari yi tan ma andu kalamami ko goo noon min kam woto waɗa hen inda mbimami jaara kam ci ari mami ɗum laya kono hajjel ko rawane ko mbab o hay mbabba bebbananima on ka ko neɗɗo bon saabu wona ɗum haalanno kawi mo ari yamin way taw kawi mum ari saabu wona ɗum haalanno penali ɓole haalno ko hay dar o waɗani tan no joɗɗa ndeƴƴa mi anda a anda an mbi anda ko a waɗnama ɗum haɗa diga ko waɗanima hay ndig penali ɓole diga ko waɗanima ko dig noon fo hay ndigi waɗani o kay betti kam hajjel betti kam o betti kam hay an aɗa betti hoore ma no neɗɗo jogoto fulla hoore mum so bettima darɗa mbiya ɗum a betti ka kam kay hawa artuɗo hande so artiɗo hande so arti han noon Allah yi tan wiya min wima noon woto innam de an jaram eyyi kay an kay jaram jaram on kay heddi ko meno mum te hay siko ɗum woni noddu bamma haɗani bamma sa hooti no haɗa haalde ɗo kecce wiyatma kadi ya arti en neegi ƴettu jawi ndi totten hajji ko sayi sayi ligguiɗo ɗumen heɓe foof noddu bamma ko bonde ko wayo ligguiɗoɓe heɓe foof bimani heɗani noddu bamma
hay se layna ɗum hala puɗɗanɗa ɗum mbiya ɗum a min de jakornomi ko ala ga coyden ɗen ko wonko won hen ko ala ɗo ma wima ko ɗum woni layna ɗum seeɗa so tawi ko sappo layan ɗum tati ko mawɗo ƴoɗɗo kamne ma wonɗo ko naati sa ari janggo jamma an ɗum waɗirma porté kono sa nani han haalam ko tan mbeɗen hakkille ma o mawnani an a ƴooƴayi ganda ko ɓi gorgolam no ɗum kam ko ñaawel tan noon nani ko noon ka jarama wadde mbiɗa andema jarama ko ha ara ɗo moƴƴi moƴƴi jarama eyyi kay hajjel ko rawan o tennade wallahi ko rawan kono tawti kam ɗo hande ma on o arta tawtami ɗo ha Allah woni seeda waylimɓe waylim wona ni mbanɗa Dakar min kay waylim gila hom somi andino tan ko ni mbayata sa ari Fouta Allah woni seedi mi jaɓantama gara ɗo hen sibu galle mo jeyɗa o goni galle gonɗo galle ene moƴƴuno goni nenama ƴeew nenama ndefu belmu defata nani addana yimɓe kadi ene welti yenama ko fof mum weeli ay hay garma ko mettani ay aɗan bone am neri kedi wona wona ɗum kanem goɗa en boni en boni kay mani weeli won gueɗe makko fof ne beeli ɗum fof boni joom ar kay ar kay mbimami accam ar kay joom si ballani waɗi ceernagal ngal gonga hakkude men ngal a waɗi almudagal gonɗa almuda mo jaron joom ka jaɓannoɗomi ka ɗoftinoɗomi ani kala ko mbawnomi kadi e ñagude Allah woni seedi ƴeew mbalam ko walde galle mon he mbalam ko haɓede ha Allah weta fanani wi sababu tan yamone jamono jam hedma Allah maɗan an komi ñaguiɗem tan kalnam gonga quoi aɗan won haalka an hakkude ma ala kureji helni ala kureji a jiidani hay goto bamma woni bandam walla an yimɓe won jiiɗa jiidude ma bamma woni bandam baba maayi noon kadi wadde ko an ronata bandiragal ngal heɗum haalanma ayi ɓiɗɗo so heɓri nafede kala ko bamma o aarodirno guila wuuri so maayi ko an ƴettata nani ko ɗum woni ɗum ɗo anani Allah wi ko tawonu anani tawonu ballodire anani ɗum noon Allah wi bamma noon amin ballodirno mina makko e dow sunna mbaɗa wallatnomo e gatuleje mbaɗa jogomo haɓɓa omo looto nani kala ko jogui e jawdi ndi o jogui hande ndi ko junga min liggi ɗum wona bamen wallatnoma ala mbaɗa wallatno bamma tan mbaɗa wallatno bamma tan bamen wallatnoma no wuurde joni maayi natti wawan horum haydara han n ubba e nder gaks joni sa fini ya ƴeewomi to e qaɓirma pewna guitta leɗɗe guitta foof bisa e ndiyam duwanɗa jomum haat ɗon en ha ceelagal mum manam kanno ɗum ɗon min o jeeya hen minema c'est fini gasi sa memti kam ɗon comme colowo joom guel jogui koye guel o joni ƴoƴide Allah woni seeɗo ƴoƴi min kay kala ko mbawno wadde ɗum o suka gueɗe goɗɗo makko mami ƴefta ɗum de joom koto tane ko paami to tane bas paami Allah woni seeɗo tane bas paami an pharmacie dati ka i binti ñanci amin Kajoor sehil ma hajjil so joom galle ma giɗa ma hande giɗ min jewtide ɗo ɗo gonɗen jamma jengi jeewi koode ñaawi poto diƴe loonde en kuccidiri mina ma diɓɓiraɗo ala kulɗen haalde te haɗen min kam fannas komi jiɗɗon te min hooram meɗa andi yidden jiɗɗami nde debbo feera kam nde yiɗɗo saabu mi yejjitani ñan ƴamat maami to min ko otoji ɗi daari hay avion ngaji ngari ɗo heɓma ƴam kono mbiɗa a janfataka denɗigel ma a hersinta denɗigel ma wona wallahi mi yejjitta nden ñalama hanno wonko torotmami goɗɗum te meɗa andi jarama hay tori mami saabu somi rewi ladde mbaɗi ɗum cikkumi ka haalta miɗɗo jogui ñamani seeɗa e wuuro he miɗa yiiɗi balla en gaarima cawiri ndi e garam ndi gonde nder naɓi eyyi mi yeeyani mi yoɓata ñamani nde miɗen seydi ka somi tori mama ɗum ɓayrima ala Allah waɗi mi miskine amma akam woni ɗum tan torotma ɗum kam wajjel ma ni sa eko woni ɗum hinam nis wawa kam tottude ka aka ƴettu woro amen mi adda
ko mi anda ko joɓorta ñamali bolle poyɗe mi itta mi tottuma Fanmat wona ñamali bolle pour ala ɗum manni sa kono walla maɗa haɗen ñamade ko ni ala mi anda kono ko nanmi ko haalaka e ko nanɗa aɗa waɗi carte komi kangaɗo walla ko coɗɗa kam ko fof mi nani ɗum coɗɗa ko heɗum fof mi nani e ko nanɗa woni halis ke o mo gujjonoɗa mo gasliɗa jiɗɗa ndeham kumran ɗon mi nani fof nokkere hen haale joni noon jiɗami yeeya ka kam ɗe ƴetti woto baaba mi tottuma joɓra min kam mi wonta huywe wadde a cekkata min wona ne Fatma mbeɗa sikki de a fotani woppumi hoore Fatmata hakkude men de baaba musni wukkit tan yaye ma musni cikkumi kala ɗo koyam me jaɓata ɗum wallam okkami ga'el ngel mi yeeya te men andi penowo kuɗaale jaas iblis kalan ɗon ɗum ko jibi haalanma ɗum e ko jibi haalani kan kam kay kala kewi kam ara toon ma bonu dewgal ma ngal noon ala si jari tan ngal bon kono takta mi ƴetta ka kam mi yeeyam tottuma haɗa yoɓroy Fatmata wallam sabi Allah waawon Fatmata wallam tawi tan ɗum haɗatma sooke ɗum noon pottina ka kon makke hinne police hodoya Fatmata wallam sabi Allah waawon wallahi wallam bande wallahi mi wawama won wallahi ma kam won billahi ma kam won ande cohlu okkam mi lelo komi cohloɗɗa min kay sika wina okki kam gardi tan tawa leli ala ngari waawon kono kam sa okkanim gardi Fatmata wawata lel a okkañim gardi lella ɗum kay wawa wona wawa lelon ande ko cohlum hajji okkami komi cohloɗɗama komi waw ɗum tan mi fino mi soke sa fini fottin bagaseji ma iɗoyɗa police ay immade noon yonti o jibi naafika billahi Fatmata ɗen ɗani jang mayɗo finata wuuro he mi soppat jibi ha mi yaɓɓa yahay mum ha jiiɗa guitere ma tawi tan jibi wuuram ngo yiɗi ko lancudenga kala ko nane nder nde saare dog ara haalanma hay ngel gayil tan hom kam añan meɗa felliti joomam kam wima wota kam tottu ngaari ni kam wima noon Fatmat immade yontide